بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأنفال مدنية أو إلا وإذ يمكر بك الآيات السبع فمكية 5 أو 6 أو 77 آية. قال لي في لوين فدري بين الله بهن أجر الدنيا خيرهن أجر الآخرة. modi be ko bolwata bismillahir rahmanir rahim kam dum aya on ha kala arande sura wal fu ko luti suratu tawbana ko malla bona dum aya bismillahir rahmanir rahim jippi kayum wedditi dum ko malla ha suratul fatiha kadum aya kayum yo to en dari ha mushafu jafere en tawan non man do de lural modi be anduɓe ha deydey nokkuje ayaje goo toɓɓa eno ɗum woni fuu derɗirawo julɗo to ujan bisma nasta surawol nden kam bismawol ɗo lismake to fuɗɗan arande surawol kam e to wi audu billahi min ashaitani rrajim bismillahi rrahmani rrahim nden daga ɓawo to no wara kadi yasalunaka anil anfal jangowo qur'anu to ɗo janga qur'anu o dari ha caka sura o nden o wari o fuɗɗi tan jangugo o ujo tan to o ujini bismillahi rrahmani rrahim kana wala ton to o ujini o fuɗɗa aya arande ha o yaha yeeso ni on ko ɓuri sahugo ha modiɓɓe janginoɓe qur'anu ko mbi nden modiɓɓe fannol tajwid ɓe wi ujago bisma nasta surawol ɗo mari kusitirɗe feere feere 4 goɗɗo uja dara bisma dara fuɗɗa surawol audu billahi min alshaytani rrajim bismillahi rrahmani rrahim yasalunaka anil anfal ha o darata ɗo bo banniman ɗo o dariran be hownde ɗum wolde arabiya on na ɗum wolde maako sakko o darira no yiɗi non bo o ujan o darata o bisma o dara o fuɗɗa surawol to o yiɗi. audu billahi min alshaytani rrajim bismillahi rrahmani rrahim yasalunaka anil anfal non o uja o darata o bisma o darata o fuɗɗa surawol. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال ɗo man ɗo selata masɗe ha mimarraji man ɗo fu wanga ɗo latake waskuji ɗi ɓe ɗo potti dow maji
o jangiran ɓe hustirde nde o yiɗi fu nder muɗum. Amma o surna suurawol o bisma nden o daro nden o lora o fuɗɗita suurawol ɓaawo man tan yo ɗo kam woɗɗo feere kadi non man, ngam wahminan yimɓe ɓe annda tamma yo bismillahi rrahmani rrahim go aragare suurawol woni. Modiɓɓe fannol tajwid ɓe wi hakkunde suurawol be suurawol haa qira'aji goɗɗi feere ɗon, to goɗɗo surni suurawol man ni jeeɗa seɗɗa bismata nasta suurawol ngola. to wajhu nayabo haa qurra'u ko mbi o surna suurawol ngola o jeeɗa seɗɗa o lornata pofɗe o bismata o nasta suurawol ngola. Nonnoon bo o surna suurawol man o jeeɗata sam o nasta ngola ko luuti bismillahi rrahmani rrahim. Amma nda ko laati lolluɗum yimɓeji lismo dow majum kadi. Tafsir o men wi suratul anfali, ɓeɗo wiya suratul anfali surawol ɓesdari, ɓeɗo wiya suratul anfali surawol ndalagu, madaniyatun madaninkewol ɗo ngol jippi ɓaawo feruki annabijo sallallahu alayhi wa sallam daga makka hota madina. Suraji ɗi jippi ɓaawo daga annabijo ɗon no makka wiye makkiya, ko o yehi ha nokkure feere wonde jippi fu. Suraji jippuɗi ɓaawo annabijo sallallahu alayhi wa sallam hoti madina bo wiye madaniya, ko o yehi ha makka on surawol man jippi fu. Aw illa ayi awɗo o waddingol jonta ɗo ngam dalila haala gorka feere on o waddani awɗo waddugo jonta kam ngam yembago luural woni ɗon kadi. O wi aw malla bo ko luuti wa isi yamkuru bik al ayati saɓi ha jara ayaji 9 fa makkiyatun kanje kade makkinkeje tawɗo luural kalimawol awɗo waddi luurawol fa innahu tulifa hal hiya madaniyatun kulluha wa huwa sahih. Lurama suratul anfali ngol madaninkewol ngol fufuna, amma ko ngol sahingol kam kangol woni, malla bo illa sab ayatin ko luuti ayaji 9 kanje kanaɗe madaninkeje to ɗo bo ko ngol man ngol tampugol kangol kam. To ayaje man ton noon ayaje 9 ɗe o wiɗo kanje fuɗɗi daga aya wa idh yamkuru bika alladhina kafaru ha yahi ragare ayaje manoni bima kuntum takfurun. To o wi ayaje ɗe kanje kanɗe makkinkeje, to amma kongol man ɗum tampugol ko laati ɓuri sahago kam suratul anfali ɗum suratul madaniya annaha nazalat biha fi sani ngol laatake ngol madaninkewol to fa makkiyatun da'ifun wala yarja'u min kawniha fi sani ahli makkata annaha nazalat biha. Nonnon bismata bo ngam laatuki maagol ngol olu ala yimɓe makka ngol jippi ha makka bal accina nazalat bil madina ngol jippi ha madina hikayatan amma waga fi makka nden ngol yecci haala ko ukkino ha makka kadi, amma madaniya ngol jippiga ngol madaninkewol ngol wolwi bo haala ɗume haala ganima badar. En andi kono badar bo waɗayi sonande annabijo sallallahu alayhi wa sallam woti ha madina tawon on kono badar waɗi, jerka kanjum ɓuri sahago kadi surawol man ngol madaninkewol dow ngol fufu kadi ɓe wi kanjum on ɓuri sahago kadi. To nde o wolwiri banni man ɗo o wi ngol ɗo mari ayaje 50 aw 60 aw 70 aya. Ngol ɗo mari ayaje 97 kanje ka luural wala her muɗum. 97 na 97 na ko 97 lamma ikhtalafa almuslimuna fi ghanaimi badr, ndeni julɓe luuri ha dalagu badar ko wiyete ghanaim ɗo jawdi ndi julɓe jaɓi ha heferɓe habdeteɓe. fa qala shubban derke en mbiyata hiya lana jawdi man ndi wodani minin tan li annana basarna alqital ngam minin woni ɓe soccotiri ɓe habre. wa qala suyuhu dotti en mbi kunna rid'an lakum tahta rayati, minin min laati min ɗo duñana on heedi les ilile. walaw inkasaftum la fi'tum ilayna fala tasta'siru biha, to nini onon ɓe on doggino, to on co'itino on gartanno ha amin, to on cankitake on gartanno ha amin,
kadi nden kam on suɓirtake on ɓurdanta on marugo jawdi ndaalaagu dininta amin minin yoni derke en ka winde kamɓe kaɓi kam kamɓe ho'ata ɓe bo wi minin bona min ɗo sukkani on ɓaawo to sababu majum kadi ɓe luuri e wiyata kadi se nazala fala stasiru biya nazala se konngol Allah jippi yasalunaka ya muhammad anil anfali ɓe ɗo ƴami an muhammad habar ndaalaagu alganaimu liman ndaalaagu man liman hiya moyngu laatani ngam daga diina islama ko artiɗo wala ndaalaagu ngu ɓe ndahi kiita muɗum bo jippayi to ɓe jaɓi jawle ha heferɓe no ɓe sendiranno amma ummatoje artunoɗe annabijo sallllahu alayhi wa sallam yecci en to nini ɓe jahi ɓe koni heferɓe jawle ɗe ɓe jaɓi ha heferɓe no ɗe ɗuuri fuu ɓe mofta ɗe ha nokkure woore yiite jippa daga dow yiite wara wula jawle man fofu timma ko sulere goɗɗo hosata to goɗɗo ho'i sulere woore nder ton ni yiite goo to nge jippi nge ɗo taara nge ɗo waɗa harka nge ɗo sawwita nge ñamata sey to ɗon man waddama ha nder majum waɗino ha jaman annabi Musa alayhi salatu wassalam nde bannigo Yusaw nde bannigo waɗi go o umri o wiyata woodi jambaɗon nder maɓɓe o wiyata yimɓe ɗo jambaɗon kala leñol fu sey sappinamo ha ɓe sappintamo go sey jungo goɗɗo feere waɗi takkotiri be jungo maako ɓe safotiri a howa jungo ho'ata o wi jambaɗon nder leñol maɗo yimɓe ma pat e wara sappinami ɓe wari ɓe safotiri be maako juuɗe yimɓe ɗiɗo ko juuɗe yimɓe tato takki ɓe juɗuɓe annabojo go o wi jamba ɗon nder moɗon gadde ɗum ɓe gaddi kangeri bana hoore ngaari ɓe wari ɓe walliri nden yite go ñaami annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi wa uhillal lanal ganaimu ndaalaagu daknanama men amma ko artino ka ɗum haramun dow maɓɓe to nden ha dina islama bo nda ndaalaagu ngu ɓe dahi arande hakkonu badar kiita muɗum waɗayno derke en mbi kayum hertotto be man dotti en mbi kayi na min ɗo ballita on to nini on doggino na on lortotono on tawa min na nden o wiyata nazala yasalunaka anil anfali aya jippi kadi an muhammad ɓeɗo ƴame habar ndaalaagu alganaimu liman hiya ndaalaagu ma moyngu woodani kadi ha asbabu nujul na o wi nazala yasalunaka روى ابن داود والنسائي وابن حبان والحاكم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال مودي بحديث بيدو ببيل حديث ها عبد الله بن عباس حبر الأمة مودي بأمة تورنه ببطن لادو الله صلى الله عليه وسلم لا تيدو من لادو الله دواني دم بيان ودينا عندو تداوي تفسير القرآن بفيل حديث والهام كم عبد الله بن عباس قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من قتل قتيلا فله كذا وكذا حكم من أويب منبري قد برا دودني مني ni do dume to goddo fotti be ke fero bari mo kayum mari kuje mako borte mako be balmi mako fu wa man asara asiran falahu kaza wa kaza mudahida haɗo mo heɓi nangi kabdeteɗo wodani mo ni fa amma almasihatu fa sabatu tata rayati nde o wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde wolwi bannigo ɗon derke en gaɗi tiiɗal kadi daga nane fu naɓe gurti gam jihadi nden dotti en kayum bo tabiti kayum bo ha les iili les tutaje ɗe ɓe haɓɓani ɓe ha konugo wa amma subbanu fa sara'u ila algardi walganaim amma derke en kayum ka yawɗi kadi heedi haɓre mbargo heferɓe ɓe hoosugo ndaalaagu fa qalat almasihatu lisubban nden derti en go wiyata derke en asrikuna ma'akum fa inna kunna lakum rid'an kawre minin fu ha ndaalaagu jawdi ndi on keɓi ɗo ngam min laati min ɗon ha ɓaawo mon min ɗon duñana on walaw kana minkum say'un lalajatum ilayna to ni woodi hunde waɗi on da on lortoto her amin to ɓe jaalino mon na on dogganno on lorta her amin on garano on tawa min fahtasamu ila nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗon ɓe jokkiri ha annabijo kadi derke en mbi kamɓe koni jawdi kadi maɓɓe ɓeɗo bo wini minin bona min ɗo sukkani on ɓaawo jawdi man se en senda fa nazalat ɗon kadi aya jippi yasalunaka anil anfal an muhammadu ɓeɗo ƴame habar ndaalaagu badar ulil anfalu lillahi war rasul wi'u ndaalaagu ɗo woodani allah e nulaaɗo mum hunde fuu a yi allah jeyi
Allah wi kanko wodani ndalagu ɓe nulaɗo maako nden ka ha jusgo aya man ba wi gonoy sey ha nokkure nde Allah seniɗo umri nulaɗo muɗum waɗa ndalagu man ɓe o yeedi kayum on heɓata وروى أحمد عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال لما كان يوم بدر دي أن يكون بدر لاتي قتل أخي أمير ويدر وأم أمير برا فقتلت فيه سعيد بن العاص سمي بري سعيد بن العاص يدين وأخذت سيفه فأتيت به النبي صلى الله عليه وسلم سيكوسو مكافه معكم ورد بما كيان الله والله صلاة الله جمهور تبتني فقال نولاد النبي اسحب فدراه في الغبد dillu ya sakkin ka fay man ha jawlede mowado ya sakkin ki wallin kiton o wi farajatu wa bima la ya'lamu illa Allah kadda mi lorti mi yahan mi wallina ka fay go amma mettenga ko woni ha mi ibgo e baruki derdam do wala mo andi dum sai Allah mettenga ko woni ha annabi jo wina lutan go mo wala mi dilli mi yayi mi sakkini ka fay go nden ɓaawo ɗon wa akaja salbi fa jawastu illa yasiran hatta nazala suratul anfal o hoosi bo wortede de ko oɗo go marino mo mi bari go hooyi kuje muɗum fuu o wi mi dillayi ko ena pamarum ni se suratul anfali jippi surawol ngol ɗo ngol jippi fa qala nabiyu sallllahu alayhi wa sallam ishafahu sayfa dillu yaho ka fahimako to ulil anfalu billahi wa rasuli dalagu ɗo woɗani Allah e nulaɗo muɗum nulaɗo Allah o faaloto hunde duniyaru na o wimo dilluya ho ka fahima wa rawa abu dawuda wa tirmidhi wa nasai an sa'din qala lamma kana yawm badrin jitu bi sayfi o winde ande ko no badar waɗi mi wardi be ka fahi fa qultu ya rasulallah inna Allah qad safa sadri min al mushrikin habli haja sayfa o wiya nulaɗo Allah andu Allah nyawdi bernde am ibgo e heferbe hokkam ka fayiki wato ba wigo bari mo nanan no monele goddo mo bari no goddo mako hokkam ka fayiki fagala nulado Allah wi hadha laysa li wala ka fahiman naki am naki ma sendugo man do wala nayam wala nama an Allah seni don mo yedi on kay hokkete o wi fagultu bimi asa an yuti hadha man la yubla bi bala'i o wi badima tema ka fay ki hokkete goddo fere mo jarriba ka iri jarraba nda derdam barama do ni mi do wari mone majum ni jonta to hakkilay tema ka fay ki hokkete goddo fere fajani rasul sallallahu alaihi wasallam don ni senula do Allah masalatu Allah jamudum tabitani warani am faqala wi innaka sa'altani wa laysani ajamiyam ka fayro mi hokkama amma min fu mi jaaki mi maraki wa innahu qad sara li wa huwa lak amma jonta kam ka fay may wodani am to mi hokkimaki ulil anfalu lillahi war rasul nde o wi dalagu wodani Allah e nulaɗo muɗum nulaɗo jeeyi sike to nder kam mi hokkimaki wa innahu qala o wi fa najalat ɗon aya jippi kadi yasalunaka anil anfal al aya ha jarara gare aya وأخرج ابن جرير عن مجاهد أنهم سألوا النبي صلى الله عليه وسلم عن الخمس بجميع النبي جهبر جواب بعد الأربعة الأخماس أو جواب إنايوي فلو أندني أن تبني بو nden kam aya sendugo dalagu arti jippi kadi ɓeɗo andi ɗum aya senduki dalagu Allah seni ɗo wolwide de ko ɓe dahi ko ɓe koni jawle ɗe ɓe koosi ɗo ɓe senda ɗum geɓe jowi ha babal konuman ton yebre joyabre ɗo nde Allah ɓe nulaɗo muɗum nden joyaɓo e nayo bo kanjum bo ɓe senda yimɓe koniɓe ton to ɓawo jotta kam nde ɓe hooyi joyaɓo e nayo bo ɓe lori ɓe ƴami nulaɗo Allah kadi bo joyaɓel go kadi bo wa najalat aya jippi yasalunaka anil anfal ɓeɗo ƴame habaru ndalagu ni on o wolwi haɗa asbabu nujud sababuji jippuki yasalunaka anil anfali alganaimu liman hiya ndalagu moy ngu wodani Allah ceni ɗo wiyata qulil anfalu lillahi war rasul qul wiwa Muhammad qul lahum wiɓe al anfalu ndalagu lillahi wodani Allah war rasuli e nulaɗo yaj'alaniha Allah e nulaɗo muɗum ɓe gaɗa ndalagu haysu sha'a nokkure ɓe giɗi fuu to Allah ceni ɗo kanko jeyi kiita nulaɗo bo ɗum nulaɗo maako
فقسمها صلى الله عليه وسلم بينهم على السواء دون كادي نولادو الله صلاة الله جمودum tabitani se o sendida laagu o do mabbe fotan o foodi be rawahu al-hakim fi al-mustadrak modi bojo bi'etedo hakim fi al-hadith wal man hadaftere ma ko wi'ete mustadrak fattaqullaha wa aslihu zata bainakum fattaqullaha kula Allah fattaqullaha ndente lutugo Allah wa aslihu zata bainakum mboone ko woni hakkude modon to ni laatake ndalaagu Allah ceniiɗo waɗi daano ngu sendirte nulaaɗo ma ko wangini kule Allah jotta ka wone noon o wi fat al anfalu ɗo ɗum jam'u gotel man noy wiyete gotel man wi'e nafluna ko wi'e nafalu ɗiɗi fu ɗum kalimaji arabiya al anfalu jam'u nafalin al anfalu jam'u naflin mana man bo ɗume mana man ɓesdari a yi'a juuɗo o juuɗe farilla na nafilaje boɗon na nafila wiyata ɓe hunde ɗo na ɗum kalima arabiya a suumo suumaje farilla suumaje nafila boɗon ase nafila ɗo ɗum ɓesdari to non ɗo man ɗo bo ɗum wardi bana ni ɗum wardi wato al anfalu ɗo jam'u gotel man wiya nafal ko bo nafl mislu sababin wa asbab sababun wa asbab non ɗo wiye naflu man bo bana ni man ɗo wiye be howugo feewol man ɗum fuu majum ɗum laatake ha bolle arabiya ɗum anda ɗum o wiyata ko woni mana qulil anfalu lillahi war rasul mana majum ɗum ɗume nden kam laatake anfalu ɗo ɗum ɗo hertorama be Allah be nulaɗo muɗum annaha mamlukatun lillahi anfalu ndalagu ɗo ɗum mara ɗum Allah ba onon fuuma on laati on maraɓe Allah wa ataha milkan li rasulihi nden o hokki ɗum o marni nulaɗo maako yatasarrafu fiha kayfa yasha nulaɗo maako firlita ha ndalagu go deydey no yiɗi fuu nden Allah seniɗo wolwi ha ɗo fattaqullaha wa aslihu jata baynikum kule Allah moƴƴine ko woni hakkude moɗon ay haqiqata ma baynakum bil mawaddati wa tarki niza moƴƴine haqiqa ko woni hakkude moɗon be accuki jotta kam be yiide nde woni hakkude moɗon on acca gaabotirki nda on laatake on fu on bandiraɓe kadi bo diina islama wari waɗi on innamal muminuna ihwa mumini en wala ko laati fu koye naaɓe nderɗiragu diina bo ɓuri sembiɗitgo diininta nderɗiragu daydangu aslihu zata baynikum mbone kadi ko woni hakkude moɗon to nini laatake woodi luural ukki hakkude yimɓe jam hakkilo waɗano waɗata ko habda o moƴƴina ɗum tata yo o jaɓa luural man ngal feesa ha yotta yimɓe feere ma sakko yo ɗum warta ɓilla sakko ma ha ñalɗe ɗe en goni ñalɗe arandeje nder lewru suumay awaluhu magfira aran muɗum ɗum farwe to nini laatake woodi hakkunde ma be goɗɗo ko woni no mbaɗi de konnaago ko malla bondi wondi feere ko malla gañandi gondi yawu ɗaɓɓutu on jaafotira wa aslihu zata baynikum mbone ko woni hakkude moɗon ay alhalatu wa hiya alwislatu lislamia yaake gonɗo hakkude moɗon kañum woni sonogal ngal islama waɗi on soni on bandiri on falmana udrukun nijawasha acce gaabi acce konnaagu waljamul mawaddata wal mahabbata baynakum lisme yiɗotirki hakkude moɗon ha waɗanoy liyasul an nasru wal khayru lakum ngam khayru be nasaraku fu gasana on ayi to luural ukkani yimɓe khayru warata ɗum to luural ukkani yimɓe sharru waraniɓe to luural ukkani yimɓe kala hunde nde a numata fu ballotiral wonata hakkunde maɓɓe nden na masibo waɗi liwe de luural kano on mbawi fu tata ɗo jaɓe accugo ɗum wa atiullaha wa rasulah ɗowtane Allah e nulaɗo muɗum man ataa ar-rasula faqad ataa Allah Allah ceniɗo wi ha aya gorka feere mo ɗowtani nulaɗo haqiqa ɗowtani Allah ɗo kana man tugu Allah wolwi ɗum laaɓi mafhumu kadi jottaka ko a famata ɓawo man ase mo ɗowtanayi nulaɗo bo nden ka ɗowtanaki Allah on nden nini laatake mo ɗowtani nulaɗo ɗowtani Allah nden ka mo ɗowtanayi nulaɗo ɗo ɗowtanaki Allah derɗirawo julɗo min ɓoye ma fu ndaran kadi ha diina meɗen en ɗo ɗowtani nulaɗo Allah na yo nder ka woɗi to dow man se en duumo dow man ko malla en ɗowtanaki mo en ɗo lundanamo nasalullah salamata wal afiya ɗo bo se en tora Allah seniɗo hisneki tata en mbaa noon
aslihu zata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu ɗowtane allah e nulaɗo muɗum amma allah seniɗo waddi sardi dey in kuntum muminin to ni on laati on nuɗɗiniɓe to ni on laati on mumini en to ni on laati on gonɗiniɓe haqqanno gonɗi to on nuɗɗiniɓe fakar kam ɗowtane allah e nulaɗo muɗum na wayne on mi yiɗi kanko kam mi ɗowtanan wayne bo mi yiɗamo mi ɗowtantamo fattaqullaha wa aslihu zata baynikum wa atiu llaha wa rasul ɗowtane allah e nulaɗo muɗum kamɓe woni ɗowtanteɓe to nini a yi umrore allah kayre on fakkat nulaɗo bo yettini to a yi umrore nulaɗo fakkar kayre allah seeɗiɗo lendimo nden kam lisme dow maare ɗowtane allah e nulaɗo muɗum in kuntum muminina be sarɗi to on laati on mumini en in kuntum muminina ɗo noy na ɓe mumini en na mumini en on ɗon no wolwe nane na ɗo wolwane nane na to kanjum wi'ay kamilina fil iman to on laatake on timmuɓe ha imanaku kam annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi goto moɗon nuɗɗinta ha o yiɗana derdi koko yiɗani nafsu maako nden ka imanaku man to ni ha on laata on nuɗɗinɓe imanaku timmiɗingu kam se on acca konnagu hakkunde mon ko a yiɗani hoore maɗo se a yiɗanatanama nder kam nde daalagu wangi derken wiyata kayum se hertoro tan dotti en bo wiyata kayum bo se hertoro tan se moye fu gueɗal muɗum wona her majum annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi man kana fihi salasa mo kuuje tati woni her maako kam o heɓi belenga imanaku an yakuna allah wa rasulu ahabbu ilayhi mimma siwahuma allah e nulaɗo ɗum laata kamɓe ɓuuri yiɗego her maako dininta ko luuti ɓe nden o yiɗa goɗɗo bo o yiɗa ɗum ni koye na gam on man ɗo laatake muminijo o waña bo lortugo maako ha keferaku to silmi bo anno o wañata sakkinirego ha yiite e to silma o dañaɗo nder dina islama bo nden bo o waña hufrago kadi noyi wayugo man wayi jikkuji keferaku fu tata o ɓada ɗum kuuɗe heferɓe tata o ɓada ɗum o lismo kuuɗe julɓe o lismo kuuɗe mumini en o lismo umroje allah e nulaɗo muɗum o dayto kaale maɓɓe to nden kam ni kam o laati o wañi kadi ɓadago ha keferaku nden allah seniɗo wi in kuntum muminin ɗowtane allah e nulaɗo mum to ni on laati on nuɗɗiniɓe to nini on gonɗuɓe heedi imanaku fa alamatu kamalil imani alama timmugo imanaku ta'atullahi wa rasul kanjum woni ɗowtanago allah e nulaɗo muɗum weli ɓe metti fu hoyi ɓe saɗi fu a yiɗi ɓe a yiɗa fu accu noon ma a hura ɗum ɓe dow aɗo yiɗi on yo a yiɓana suumugo ɗo goɗɗon ko o wawi suumugo to hakkila nde nani lewru suuma e darini ɓerde mum tawi to ɗo handayi lewru suuma e dari ke a seyoro ɓe maaru on ma a heɓini allah sabbitinima ha a yetti lewru suuma hikke bo a suumoto mbarjaari ɗuundi a heɓata nder lewru suuma hidde ko lewru suuma e wurta ɗo allah rimɗinani ɓe ujune na wañño ana anuma min bo mi wonan nder maɓɓe nden kana goɗɗo seworan be muɗum on nonnoon kala kuuɗe hayru fuu mana imanaku ko wanginta ha imanaku laaɓa kam yaake ɓi adamajo no o woni yo yaake maku no o woni ɗo noy fa alamatu kamalil iman alama timmugo imanaku kanjum on nuɗɗinki gonɗinki ta'atullahi wa rasul ɗowtanago allah e nulaɗo wa adamu wujudi lharaji fi nafsi e soyde woodende gacce heedi nafsu tata laata ha kiita allah kiita nulaɗo allah ɗum mettama ɓillama ha ɓernde ma tata jam ay mi yiya yaake feere to a suumi a yari bone a torri annuma ko waɗima allah farliɗini suuma e may kam ko waɗi allah farliɗini suuma e ka ɗuɗɗum ngam ha sennama ha duniya daga ɓilla ha ɓanndu ma ha ñawdama ha sennama jotta a tema a laatino a colɗo to a suumi ɗo a ɓaata bone suumay a torro weelo ɗonka a hefta yimɓe feere talaka en bana ni mbayi tum nden nden a heɓa a sakka kuuje ɗuuɗɗe masine hikimaji ɗi allah seniɗo waɗi ha suumay yo kanjum noon ha kala moggal kuuɗe dewe fuu yo nden nden wa adamu wujudi lharaji fi nafsi soyde woodende gacce heedi nafsu ha kiita allah e nulaaɗo muɗum umrore maako umrore maɓɓe be haade maɓɓe fuu to ɓe umri ɗo ala rasi wal ayn a tiina a huwa ɗum ɗo aɗo yiɗi to ɓe haɗi bo a dayto ɗum ko aɗo yiɗi hunde man gaña ɗum
Allah seni do wolwi ha aya gorka feere fala wa rabbika la nonno fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima min be ma ndare no en goni kadi Allah seni do wi hunorago jawma an Muhammad ɓe noddinta ha to ɓe hiitinima ko woni hakkunde maɓɓe ko jangi ayiɓe ko ukki hakkunde maɓɓe ɓe gaɗama an Muhammad an woni kiitowo nden to a hiitigo bo ɓe nanata ɓilla ɓerde maɓɓe sam ko a hiitigo se ɓe gerda ɓe jaɓa noon nden ɓe jaɓa ɗon wala ɓilla ha ɓerde maɓɓe ha ko wa yusallimu tasliman ɓe ɗowta ɗowtuki ndani kadi ha umroje ɓe kaɗe fo to goɗɗo wayi banni kam laatoto muminijo kadi Allah seniɗo wi innamal mu'minuna alkamiluna al iman andu nuɗɗinɓe timma imanaku en kam alladina ida dhukira allahu wajilat qulubuhum ɓen to ni Allah innama ɓerɗe maɓɓe kultora hakkilderɗirawo julɗo min be ma fu en jangoɓe on se en kakkila boɗɗum ko modiɓɓe bindi ɗo to en gajanɗo en gajoro be majum ta ka ho awa banguɗum ayaje qur'an non aɗo worta dilla dow yimɓe ɗo telɓa yimɓe hakkilde yimɓe ɓe a yiyata tammata ɓe anda an woni anduɗo ɗo ɓe andi ko a wiyata ɗo aɗo wolwa ayibeji hunde ko yaaday sam aɗo telɓa yimɓe dow majum ɗo na bana ni a yi ayaji ɗo yimɓe ko ajoɓe ko wiyata aya kana ɓe wiyata yo ha aya ka en jangi jusu muɗum jonta innamal mu'minuna alladhina idha dhukira allahu wajilat qulubuhum mu'mini en kam kamɓe on to Allah innama ɗo ɓerɗe maɓɓe kultora to ɓe nani inde Allah ni ɓe kultora lawuju ɗo nuu goɗɗum de nde a nani inde Allah noon fu a hultora ɗo ka ɗume hulnima toon na se a hefta ɗume hulni to laaru ko tafsiroɓe ka mbi innama no e cagoma almu'minuna alkamiluna al iman nuɗɗinɓe timma imanaku en alladina ɓen ida dhukira allahu to Allah innama ɗo ɗume ay wa'iduhu kalta Allah telɓago Allah ko Allah hulnori yimɓe to nini ɗum wolwama nden wajilat qulubum ɓerɗe maɓɓe kultora yo faamu kadi ase ida dhukira allahu ɗo nananugo kadi jotta ka allahu akbar nonno a hultori a dari a dulli ko a wiya nde a julda kadi to ase innago Allah ɗo ɗum kalta Allah to ni goɗɗo waɗi ni kaja Allah yangitiran ɗum ni to goɗɗo waɗi ni kaja Allah yangitiran ɗum ni na adanmo yiite Allah laanimo Allah waɗimo ni to a nani iri ɗi kanjum on a hultorta ta a huwa irin kadi ko sabbibinta kuje goo wajilat qulubum wa khafat qulubum ɓerɗe maɓɓe kultora wa ija tuliyat alayhim ayatuhu to ni ayaji Allah jangama dow maɓɓe zadatum imana ɗe ɓesda ɓe imanaku tasdigan gonɗinki ha aya ka ase famni en fakat imanaku ɓesdan Allah seni ɗo on wi nde imanaku ɓesdan kam nden kam fakat ustugo bo wona nder ɗo wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatum imana to nini ayaji Allah jangama dow maɓɓe ayaji man ɗe ɓesda ɓe imanan nuɗɗinki ɗe ɓesda ɓe gonɗinki ɗe ɓesda ɓe jotta kam fakat ɓe tabbitinan ɓe nuɗɗina ha ayaji man ɗum ɗo ɗum mumini en tindinore mumini on en andi sarɗi imanaku bo seedanange imanaku joweego kam wona hidde ko goɗɗum feere wara ɓaawo muɗum nuɗɗinki woodende Allah andugo maako o gonɗina fakat Allah ɗon Allah on tagi mobgal takle fuu nden ka kanko mari mobgal takle man fuu ɗo ka he'ay kanjum ɗo heferɓe fuu andi non man o ɓesda fayinta Allah woodi inɗe muɗum boɗɗe Allah woodi tindinoje muɗum boɗɗe inɗe maako ɓangiɗe ɓe tindinoje maako boɗɗe o anda non man to ɗon man fuu he'ay ɗumeju mawɗum man ɓaawo man se o anda Allah tan on deweteɗo kadi nde ni Allah kayum tagi mobgal tagi e fooji fuu kayum tomnata iyende kayum futnata pulle yo ko luuti Allah wala mo foti wargo iri majum Allah kanko tan woni deweteɗo ɗum kanjum woni haaje nden kam ha heftugo maako Allah seniɗo woni Allah seniɗo geetoɗo ha nder darange imanaku joweego o tokkina darangal ɗiɗaɓal kanjum woni nuɗɗinki malaika en o anda fakat malaika en Allah ɗo ɓe ɗon o gonɗina noon fakat ɓe ɗon ɓe ɗo tabbiti so nde yiigo hunde
riwata wodende maare en pat men en be yonki jonta ɗo so na mayiɗo kam to non bo en meeɗa yigo yonki meɗen man non fahinta darangal tataɓal o tabbitina fahinta defte Allah seniɗo ɗe Allah jippini nayaɓal o tabbitina nulaɓe Allah seniɗo ɓe Allah seniɗo neli fuu ɓe jottini nele man nulaɗo suuɗata ko janna ko anda nulaɗo suuɗata sam nulaɓe ɓe gonɗuɓe Allah seniɗo hooliɓe leniɓe ɓe jottini darangal joyaɓal o nuɗɗina o gonɗina ñalowmare dargal ɗo nde waɗan fakat natum ɗo hiira ɗo wiyata ha fore nden darangal jowegoyaɓal nuɗɗingo hoddirore ɓe hayru be sharruhu to ni ko o heɓi malla ko heɓi mo fu oɗo andi Allah seniɗo woni koddiriɗo ɗum darange kam joweego annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi imanaku ɗum liccule muɗum 50 e gelɗe ko bo 50 e gelɗe amma ɓurɗum mawnugo nder imanaku konngol la ilaha illallah la ilaha illallahu deweteɗo ɓe goonga wala ko luuti Allah ngol ɗo ɓuri mawnugo ɓurɗum tullugo nder imanaku bo imatatul adani tariqi sottinki torra accina ɗatal yo nden o wiyata innamal muminuna mumini en ɓe laatini nuɗɗiniɓe timma imanaku en to kamɓe ka ɓe laati datindinoje maɓɓe en mbi jawmu deftere wi fa alamatu kamalil imani taatullahi wa rasul ɗo ta e ngejjitagol sam alama timmugo imanaku kam ɗowtanago Allah e nulaɗo to ɗowtanago Allah e nulaɗo lismake amma kangol la ta'ata li makhluqin fi masiyatil khaliqi tagaɗo bo wala na ɗum kañum kam ɗowtanego nder hara yeddata goho kam to nulaɗo kam ngam ko o waddi ɗo kanjum Allah seniɗo neldimo man ata ar rasula faqad ata Allah ɗo kam lismake kadi dow jam hakkilo fuu ɗum Allah seniɗo wi ɓe laatake banani timmuɓe ha imanaku maɓɓe alladina ida dhukira allahu wajilat qulubuhum to kalta Allah wolwama ɓerɗe maɓɓe kultora wa ida tuliyat alayhim ayatu zadatum imanan to ayaji Allah jangama dow maɓɓe ɗe ɓesda ɓe imanaku tasdigan gonɗinki e nuɗɗinki nden wa ala rabbihim yatawakkalun ɓeɗo jofta fiiji maɓɓe fuu dow jawmirawo maɓɓe ɓeɗo hooli Allah seniɗo ɓeɗo hooli jawmirawo maɓɓe ɓe bihi yasiguna la bi gayri kanko ɓe kolata natana maako hoolago Allah ko lutitana maako haɗata goɗɗo waɗugo sababu se ngaɗa sababu hinna e Allah seniɗo no hinnore se ngaɗa sababu deydey no Allah seniɗo hokkire ɗon kam fuu to goɗɗo waɗi banniman ɗo ngam man ɗo ittata wi'a jotta kana imanaku mako itti abadan imanaku mako kam ɗo tabiti e ko woni ha ɓi adamajo tokkugo umroje na deydey en wino ha timmugo imanaku go kanjum ta'atullahi wa rasul ɗowtanago Allah e nulaɗo yo nden kam kala sababuji fu se o huwa ɗum sababuji kisnoji mo duniya be dina fu sababuji torroji mo duniya be dina fu o dayto ɗum to ɗon man to o waɗi banni o wakkalna o yoftina Allah seniɗo kadi kayum won denowo mo kanko kam sababu ko o waɗan ɗum o accata wa ala rabbihim yatawakkalun ɓeɗo jofti fi maɓɓe fu dow jawmirawo maɓɓe ɓeɗo hooli Allah seniɗo ɓe andi fakat ɓeɗo to ɓe ɗowtani Allah seniɗo Allah hubtanan ɓe haaje maɓɓe renan ɓe hisnan ɓe hokkan ɓe wal mana an sigatahum billahi la bi gayri mumini en timma imanaku en kam Allah seniɗo on ɓe hoolinatana muɗum fala yatamiduna ala amalin wala ala malin wala yakhafuna min gayri ɓe tugata kamɓe ɓe dow kuugal ɓe tugata dow jawdi min kam miɗo rewa Allah dewowo Allah bana am ni kaja wala ko wanni am be hunde feere na noon de a andi Allah jaɓi dewal man na wolwugo kalimawol maɗo kangol ma to hakkilay sabibina Allah jaɓata dewal man wala ala malin wala dow jawdi min mi jawdi mi waɗan ko mi yiɗi fuu kay na waɗan ko yiɗi fuu ngaɗa ko Allah seniɗo yiɗi on be jawdi ma ɗo on woni getta ɗum kadi wala yakhafuna min gayri ɓe hulata botana Allah seniɗo kulol iɗingole kulol ngol yangada alakhira ɗo ka wala mo ɓe hulata kulol man sey Allah amma kulol ngol duniyaru na ɗon Allah seniɗo reenu goɗɗo kanjum waɗi en mbi waɗa sababu o tora Allah seniɗo reenamo masiboji ɗi o wañi be torraji kala ɗi o wañi fuu ñaw hondu wooru to naawi goɗɗo waaliɗa nayi ayi ay kadi torra waɗina na ɗum man ɗo se o doggitira Allah seniɗo
ngam man bo hatta mo wargo ñawdigu to waɗi ñawdigu go nder o doggitira Allah seniɗo fahinta o heɓa to Allah seniɗo jabanimo o laata kadi nder yimɓe kisanɓe yamɗitanɓe الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون الذين الله سيدي الذين يقيمون الصلاة مؤمنين غوها فهمدي بدون بولواني كامبني الله سيدي الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون alladhina yuqimuna salata mu'minin nuddini be timma imana ko en go yuqimuna salata be don darna julde na wala no laatira kambe mabbe mu'minin den be julay kam den kam ana man dume ayulazimuna hafi awgatiha be don lismi julde de ha wakati jimare kambe mu'minin haqqan go nuddini be don lismi julde de ha wakati jimare be julan yatuna biha bi huquqiha ɓe ɗon gadda julde man be haqqeji maare daga arande to ɓe ummanan julde goni ɓe andi jotta ka ɓalli maɓɓe ceniɗi koltan maɓɓe ceningal nden ha sarɗi to ɓe nangoɓe ɓe nangi to giwam janaba ɗon ɗo maɓɓe ɓe giwi malla to tamamuye na ɗo waɗata ɓandu kam senata on nden ɓornacce maako o andi so ɓe wala her muɗum nokkure nde o darata o juula bo o andi so ɓe wala her muɗum o andi bo wakkati bo nasti sarɗiji ɗin ɗi kawtata on hidde o suuri al awra maako hidde ko o nasta julde o huusita qibla to laatake nokkure seetingo ɓe seetini nden jonta ka o huusiti qibla go o wadda julde go be sarɗiji maare banno woni her maare julde man ɗo kanjum se ɓe lismonde ɓe hokkade yatuna biha bi huquqiha ɓe gaddira julde go be haqqeji maare man ɗi en bolwi gonɗi yaasi maare on woni ɗo nden to ɓe huusiti qibla go to ɓe darni to ɓe kabbiri jonta kam ya laaro e kadi jawmu deftere al akhdari abdourahmanu al akhdari rahimahullah ko woli ha deftere maako o wi muminijo kam to ni dari ha julde kam ɗoyla be ɓernde mum accina duniyaru be ko woni her maaru fuu o huusitina Allah o huusitina jotta ka tilmendam Allah teddungal Allah kalimawol maako ngol o wi Allahu akbar Allah ɓuri hunde fuu mawnugo ɗon ni kadi heƴimo ko waɗa o lorto heedi julde maako kadi habbirago innama habbirago harminorgo ɗume harmi kuuɗe maako ɗe duniya numoji maako kuuɗe maako sungullaji ɗin kam fuu o wurtaɗi o huusitina julde maako o wawan banni man ha o juula o timminana amma laato kadi ɓurna kam fuu oɗo huusinani julde maako yo nden to laatake o ardiɗo to o jangan pellen man o wangina kanko on liman o jangan o wangina ha dede ɓe nana sawto maako nden o wawi bo fayinta o ruknan ruku ere basarɗiji mum o ɓamtan bo ha o jinna darde o fotita hidde ko o dilla o yaha o jangino jiido ka hidde ko o janga ayaje goɗɗe to o rukni o de'iti o ɓamti o fotiti o dilla o sujida o de'ita o ɓamta to o jooti o fotita o lora o sujida sujidere bo ɗon bo o de'ita o huwa banni ha julde maako hunde timma yatuna biha bi huquqiha ɓe gaddan julde ɗo be haqqeji maare kamɓe mumini en amma to laatake julde goo juulan julde tukel nden kana wadda haqqe maare annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɗon no nder juulirde sahabojo feere wari nasti annabijo andinino ɓe ida dakhala ahadukumul masjida fala yajlisu hatta yusalliya rak'atayn to goto moɗon nasti juulirde tata o jooɗa koye na to o juuli darde ɗiɗi nanda yimɓe ɗo garana to ɓe jottino se to ɓe juuli darde ɗiɗi ɓe lutta jooɗugo ɗum ɗo wotanago nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam goɗɗo go oɗo andi noon amma ɗum aran islama nde o wari o nasti goo o habbiri jotta kam o rukna o de'ita o ɓamta o de'itata o sujida o de'itata o joota o de'itata o juuli darde ɗiɗi o silmini
waye o silmini do annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Annabijo wimo noy irji fa salli fa innaka lam tusalli. Lorta ya juulu ngam an wa juulay o lori o juuliri banane go kadi bo o silmini annabijo wimo lorta ya juulu a juulay ha sikide tati taw goɗɗo go laatake ɗum jam hakkilo ɗum aran dina islam o non noon kanko ka o andi o tammi banni juulgo man. Nden o wiyata annabijo walladi basaka bilhaqqi ma usinu gayraha fa allimni, mi hunorake be nelduɗo ma be goonga mi wonata ko luuti ba yi mi juulirɗo kadi andinam no mi juulirta. Ɗon nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam tindini mo darnde woore to a ummani julde timminna ngarɗam. Nden ɓaawo ɗon to a dari ha a juula bo jangu habburu, to a habbiri jangu ko hoyi wondi be ma ha qur'anu fuu. Ɓaawo ton bo a rukna a de'ita, to a ɓanti ha a fotita, to a dilli a sujudi a de'ita, to a ɓanti a jooɗi a fotita. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam andi tiddini mo darnde woore wimo maf'al dhalika fi salatika kulliha, hoti fuu bolwa ɗum ɗo ha julde maɗa fufu. To ase nden kam mumini en kam ɓe laatake alladina yuqimuna salata hoosoɓe julde yatuna biha bi huquqiha, ɓe ɗon lismi juulugo amma bo fayin ɓe gaddiran julde man be sardiji maare be haqqeji maare. Tata yi goɗɗo feere kano juulirta, nasallah salamata al afiya. Wa mimma rajaknahum yunfiqun, Allah seniɗo wi nder komin diskiɓe bo yunfiquna ɓe dokkoɓe, ataynam komin dokki ɓe yunfiquna ɓe nafkoɓe fi ta'atillahi heydi ɗowtanaki Allah. Ɓe dokkan ngam Allah seniɗo ngam heɓa barjari ha Allah, na ɓe dokka ɗo ngam yimɓe mana ɓe, na ɓe dokka ɗo ngam ha yimɓe gi'a, na ɓe dokka ɗo kamɓe ngam kuude wonde feere ngam ɓeddira ɓe teddungal duniya. Ɓe ɗon dokka ɗo ngam dalila fi ɗa'atillahi heydi ɗowtanaki Allah. Nden kam derɗirawo julɗo ha ñalomaje ɗe en goni ɗo siftoru kadi yimɓe torraɓe, yimɓe sadaraɓe, yimɓe jurumɓe, yimɓe talaka en, aatime en. A siftora an bo moƴƴere Allah seniɗo nde moƴƴima, an ka andano weelo ɗon ma sona nde suuma e waɗi. To a suumi bana keña ɗo a matinage a siftora yowbo a weelo ɗon. Nden to suuma yayru timmi a metata suumgo sam, an ka seeto lewru suuma e waɗi. Ndikka to aɗo suuma foroy dey suumu seeɗa seeɗa ha ɗon go a wowa suuma e man a heɓa a siftora bandiraɓe. To a siftori go yaake nden kadi a wonan nder ɓen wa mimma razaknahum yunfiqun, nder ɗum ko min diski ɓe ataynahum min dokki ɓe yunfiquna, ɓe ɗon nafka fi ɗa'atillahi ha ɗowtanago Allah. Moye fuu fodde maral muɗum nafkata. Allah umrayma a hokka ko deydey a wala. La yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, Allah defnitata nafsu koye na fodde bawɗe muɗum. Ulaika almawsufuna bima dhukir humul mu'minuna haqqan, ndaɓe tindiniraɓe be ko innaɗo kamɓe woni gonɗiniɓe, kamɓe woni nuɗɗiniɓe, kamɓe woni mumini en haqqan no tabiti, sidqan bila sakkin, ɗo gonɗi wala se ko sam. Bayɓe banniɗo ɓe laatake kamɓe woni mumini en. Nden kam min be ma fu derɗirawo julɗo taskiten ma ndaren kadi deydey no en ba'i daga arande kam ha Allah seniɗo wolwi haala maɓɓe, daga hulgo Allah ha ko woni hakkunde maɓɓe ɓe mbonata won. To be sarɗi to ɓe laati ɓe ɗowtana Allah e nulaɗo Allah, to nini ɓe laatake ɓe mumini en. A yimbondika en habda itta hakkunde meɗen, tata en suɓira nafsuji meɗen be hunde dotana meɗen, to laatake be haqqe, sona to laatake be haqqe. Nden ɓaawo ɗon en moƴƴina hakkunde men, ta bondi wona hakkunde meɗen. Nden ɓaawo ɗon kadi bo en ɗowtano Allah e nulaaɗo muɗum. Allah seniɗo wi to on laatake on mumini en be gowɗi ka nano on mba'ata. Nden o lori o tokkini fahinta mumini en nuɗɗiniɓe no gowɗi kam kamɓe to ɓe nani kalta Allah wolwama, to goɗɗo waɗi ka ja lanaɗo, to goɗɗo waɗi ka ja Allah nadan ɗum yiite, to goɗɗo waɗi ka ja kayum kuɗaɗo, to goɗɗo wujjita e ɗum jungo, to goɗɗo waɗi ni mbaɗe ni, kay ɗon ɗo to o siftori o nani iɗin kaltaji ɗi o hultoranɗi, to laatake o muminijo dey. To nden fahinta ayaji Allah to janngama dow maɓɓe ɗe ɓesdanɓe imanaku, min be ma ndaren ha ko e jangi fajiri ɗo ni. Nden wa ala rabbihim yatawakkalun, jawmirawo maɓɓe ɓe kooli fi maɓɓe fuu ɓe ɗon jofta dow Allah ceniɗo. Nden Allah tokkini fahinta mumini en goni alladina yuqimuna salata, hamɓe woni ɓoosoɓe julde, ɓe ɗo gadda julde ɗo be haqqeji maare. Nden Allah ɓeddi gongol feere fahin wa mimma razaqnahum yunfiqun, nder komin diski ɓe bo ɓe ɗo dokka
aɗo hokkana malla jungo ma forsata sam malla ndakam a wawata wiigo goɗɗo ko lewru ke a wangi laaɓiɗo fof a wawata wiigo nda lewru se wiya lewru go wangi ta taw goɗɗo to o wi ndaɗo goɗɗo tan oɗo liina ɗum yeysita dertawo julɗo womin mara jaknahum yunfiquna allah wi ɓe ɗon dokka man ɗo bo ha ɗowtanaki allah dey na ɓe ɗon dokka ngam ha wi'e na ɓe ɗon dokka jotta kam ha ɓeddina ɓe teddungal maɓɓe allah seni ɗo wi ulaika almawsufuna bima dukira muminuna haqqa nda ɓe tindiniraɓe be ko innaɗo kamɓe woni mumini en no gonɗi sidgan bila sakkin dow gonɗuɗum wala seko sam min be ma taskitoɗen kadi ayaji allah awa ija tuliyat alayhim ayatu zadatum imana fakat to en paamiɗe en jaɓi bana ni kam imanaku men ɓesdiran be majum modiɓɓe bolwi imanaku ɓesdanna ɓesdata ɗo kana wala haaje nde allah seni ɗo wi zadatum imanan ni na heyi tan fakat jotta ka imanaku kam ɓesdan wala seko yo nder imanaku ɓesdan man ɗo nden kam ustugo bo wonan ha ɗon ko wolwaka imanaku ɓesdiran be kuuɗe boɗɗe nden imanaku ustiran be kuuɗe kalluɗe yo jotta ka to laatake goɗɗo lismake kuuɗe boɗɗe dayitake kuuɗe kalluɗe imanaku mako ɓesdan oɗo huwa kuuɗe boɗɗe o acci o nasti kuuɗe kalluɗe imanaku ustan annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi jarowo mbal yarata mbal wakkati yarata sona to imanaku wortama ha mako tan jeenowo jeenata wakkati jeenata koyna to imanaku ɓortama ha mako gujjo wujjata wakkati wujjata koyna to imanaku ɓortama ha mako o limti kuuje feere waɗan jowi tirdaw julɗo min mbema fo allah ren en noy to goɗɗo go huwi hunde goni se maayi na waɗino ha wuro men ɗo na ɓe wi nder lewru suumaye on goɗɗo ɗo jeena ha jeena be debbo kaaɗo o wi mona lewru suumaye mon na o wi ko yaalima ɓe wi ha o hawti be debbo go sew maayi ɗum tan oɗo se wurti kayum parɗa derɗirawo to a andi ɗo mi wiyaya ya wiya wayne se o wurti pargal o jotta kam o yehi o yecci sobiraɓe oɗo go nda sobajo mon ɗo maayi ɓe yahi ɓe wi hidde ko ɓe ngara ɓe tawi o fuɗi ñolgo to nden goɗɗo bo imanaku ɓortete nden o lutta jeenugo dow jeenuma o waɗi a yiye masibo na e wuyɓe noon yahiɗo wujji ɓe hunde go daada be majum ɓe piɗi ɗum ɓe mbari to ɗon gona a yi kadi fakkat imanaku goɗo usta nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi ngu ɓortete yaake o huwata kuuɗe ɗe noon kadi nde imanaku ɓesdan fakkat ustari bo wonan ha maagu to nden kam ko lismi ɓi adamajo ko o tinata kam o huwa dede ko ɓesdata imanaku maako na dede ko ustata imanaku maako nde allah seniɗo wolwi banni kadi ɓen mandume wodani ɓe kam to ɓe lismake banani allah seniɗo wi lahum darajatun inda rabbi lahum darajatun wodani ɓe darajaji manazilun fil janna jipporle heedi aljanna ci'e nokkuje ɗe ɓe mari ha aljanna a yi ha duniyaru ɗo nastu ha berniji cembiɗiɗe a laara ɓeɗo ɗon ha les ɓe ha etas dow ɓe ha tijja feere ka hufinere ma yana ha dow ton aljanna on non ɓuri dey ha aljanna ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi yimɓe feere on tijja suuɗi muɗum ha bana on tijjata kode ha dow ɗo aljannaji man ɗo dayidiri annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi to on toran allah tore aljanna jannatul firdausil a'la aljanna firdausi al a'la anani sike ɓurka ɓangago yo andinima fakat aljannaji man darajaji feere kanjo o wi lahum darajatun manazilun fil janna ɓeɗo mumini en no gonɗi ɗo wodani ɓe ci'e jipporle nder aljanna inda rabbi on jawmirawo maɓɓe wa magfiratun non wodani ɓe faruye allah yafotoɓe aybeji maɓɓe fufu wala ko luttata wa riskun karimun wodani ɓe risku teddungu fil jannati heedi aljanna ndani allah seniɗo tindiniri allah almuminuna haqqan go nuɗɗiniɓe no gonɗi kanniɓe gonata nden kam ko woni dow ɓi adamajo sellismago maako de umroje allah ɓe kaale allah ɗo fodde bawɗe maako wala hunde nde allah seniɗo umrimo o huwa nde o wawata ɗo hunde man nde wala wala bo hunde nde allah seniɗo haɗimo nden o wawata hatago hunde man nde wala nden bo ko huwata man par kanko ɗum nafata na allah seniɗo on ɗum nafata hadisul qudsi onon jeyaɓe am wonɗo on laatake on fuu moɗon do ɓurɗo hulgo ɓernde goɗɗo goto nder moɗon wala ko ɓolwa ɗum ɗo ɓesdata ha laamu am ko ɗume
on fuu to on laatake dow ɓurde yeddugo ɓernde goɗɗo gooto nder mooɗon wala bolwa ɗum ɗo ko naqisitta haa laamu am. Nden Allah wolwi haragare hadisol man, hadisul kursiɗo ɗum bolle Allah seniɗo, nden na aya qur'anu jangatake julde, nden daraja muɗum ɓuran hadisi yotta e aya qur'an. Nden o wi haragare man, ya ibadi innama hiya a'malukum usiha lakum summa wafiya iyyakum. Onon jeyaɓe am, kuuɗe mon ɗo ɗum kuuɗe mon on, mi hebbinanan ɗo, mi moɓanan on ɗe, mi hebbinana on ɗe. faman wajada hayran falyahmadillah wa man wajada gayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Kadi mo tawi kuuɗe muɗum ɗe o huwiɗo ɗum hayru, o yetta Allah seniɗo nde fondimo o huwi hayru, yo to o tawi tana hayru bo ta o fela ko moye ko en nafsu maako. E noye o waɗata kadi jontani goɗɗo numa ka em ka hoddirore kana Allah hoddiri nde arti hoddiri nde salina, nomi waɗata mi luuta nde, na anda ko Allah hoddiri man. An ka to a yi aɗo huwa kalluɗum ɗo, tuban Allah tubu lahamgu, toru Allah seniɗo rehene, toru Allah seniɗo elta nafsu maɗo rewamo, to kanko woni timma bawɗejo dow kala hunde fu. haya kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqqi, ɗum haala gorka feere ka seedi be ka aɗo seeɗa, ko ngam seedigu man ɗuuɗay bo hani kadi en ummira dow maaka. nasallah salamata al afiya wa salli llahumma wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi.